Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Aôut Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde koye ɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laargotol calminama juura berta juuɗe ñagardu waw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mborosa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko wiɗon tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jokke wadde abonné ya Pindi TV jokke no mbaɗanno ɗon ni wadde aimé kono kadi wadde commenté vidéo ji ɗi kono e wadde partagé ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta sona arande on ko ɓuri tengtude e jayndeli ɗi bandiraɓe ɗum noon ko tan arde eko faye élection ji saabu ne anda hanki wonno tan élection législative ko fatteno guila nden ko hanki wonno ko woni hen ko noon eko jayndeli ɗi addi ko hande ne wawi wiyede jayndeli ɗi fof ko hen dawri e résultat ji ɗi ma en garen joni joni nanɗon jaynde gendirel Soleil uddita damal hono subaka fof ɗum ɗon noon en mbatta sono arde tan e élection ji législative woni toɗɗade jottoɓe to suudu sardiji leydi meɗen ɗum noon ɓe mbi tan kamɓe jaynde gendire ɓe mbi élection législative ɗi noon tendance uji gaɗani ɗi résultat ji gaɗani ɗi jippima andama ɓe mbi Benno Bokk Yakar Yewwi e Wallu ko kamɓe tan jalti ɗo joni kamɓe goni hoore ɓe mbi noon ko yimɓeɓe mataw no wotiroyde ni jarani noon wotoyde ɗum ɗon nane nder jayndeli ɗi ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay wi ko démocratie tigui yiya ngol ɗo lawol e élection ji ɗi gareni jaynde quotidien le quotidien ɓe mbi ɓe bindi ko kamɓe saltan pour Benno ɓe mbi Benno kay oɗo saaha woni tigui koye jamma mo wetani taw ɓe mbi Yewwi e Wallu gagnima Dakar Thiès Ziguinchor ɓe mbi ko tan to pamɗuɗo mo participation noon ƴewtinda e tan sungoli hankkidi ɓe mbi Benno ha joni nani dari tan gam wiide ko kamɓe ɓuuri hewde to assemblée nationale to mana majorité o ko kamɓe jogui ɗum nane jaynde quotidien le quotidien gareni jaynde vox populi kañum noon wi tan ko législative hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi noon wirtama hankkadi kay ɓe mbi ko contentieux électoral woni tan ko nangodiral walla mbiyen poɗodiral nani yiiɗa kay dañde Benno ɓe mbi wi ko kañum dañi victoire e ko tolne département ji capantati ɓe mbi ko kamɓe dañi majorité to assemblée nationale Barthélémy Dias yalti wi ɗiɗon konngudi kay goɗani saabu yete ko tan ɓe jogori wiide ko kamɓe wa Benno kamɓe gañi taw ɓe gañaki Sonko noon wi oɗo saaha e wondiɓe muɗum ɓe jane dow Mimi Touré ɓe mbi yette Mimi Touré min jaɓata hay lawol gotol ko jiɗɗa wadde ko aɗa waɗa ɗum ɓe mbi ouragan mo yeewi mana hendu hewndu yaadundu toɓo yani dow ɓe ganduɗa kamɓe goni Yewwi ɓe mbi tan yete investika ko faye PDS kañumne holliti hoore muɗum ɓe mbi Fouta kay holliti tigui ko gardiɗo leydi ndi yaaɗi kañume Fatick ɗum woni konngudi ganduɗa nen ɓe mbi to diwan mo Ziguinchor noon kanko Victorine Ndeye o waɗi félicité Guy Marius Sagna ɓe mbi kay kanko waɗi ko ganduɗa yete koko yooɗi garen ha joni jaynde enquête noon wi tan ko oɗo saaha kay ko urata ko hollitta tigui ko cohabitation woni kamɓe luldiɓe jogori ƴettude assemblée nationale ɗum woni jaynde enquête ɓe mbi tendance uji gaɗani ɗi kay holliti ko Mimi Touré ko holliti ko ɓe ganduɗa kamɓe goni luldiɓe jogori hebde assemblée Mimi Touré noon darima wi département ji capantati ko kamɓe gañi ɗum Barthélémy Dias wi yo jooɗo o yaaha o ƴewtoyo résultat ji o heeɓi ɗi ɓe mbi to Yewwi Wallu kañum kay oɗo saaha kamɓe gañi Dakar Thiès Ziguinchor Kaolack Mbacké Bambey ɓe mbi Matam Linguére Kaffrine Dagana Fatick ha joni ko gardiɗo leydi walla Benno Bokk Yakar fawi toon koyɗe muɗum jaynde Las kañum ari tan koye résultat ji ha joni e législative ɓe mbi Benno nani tan dari gam wiide capantati e département uji ko kamɓe gañi ɗum wadde noon ko kamɓe tan woni ɓe ganda ko kamɓe jogori jooɗade kamɓe
jogori ɓurde to assemblée nationale. Victorine Ndeye ɓe mbi kañum kam jaɓi défaite muɗum ha waɗi félicité Guy Marius Sagna ɗum ko toon to diwan mo Ziguinchor. ɓe mbi Amadou Ba holliti hoore muɗum to commune mo Missira saabu kanko kay gagni toon. ha joni jande Les Échos ko hen gareten. Benno wi ko victoire muɗum namnoto. Yewwi Askan Wi nani haala to banggue koddigal to ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Mimi Touré ɓe mbi tan kañum dari ko wiide ko kamɓe keeɓi victoire saabu 50 département ji ko kamɓe gagni ɗum e tan département ji 49 Yewwi Askan Wi kañum darima gam yeddude ɗiɗon konngudi di Mimi Touré addi Bamba Fall Amadou Ba e tan Moustapha Diop Sy ɓe mbiyete koye bureau ji vote uji mo ɓe tigui ɓe liɓa. ɓe mbi Benno kañum Dakar Ziguinchor Mbacké Sédhiou Tivaouane e Saint-Louis kay ko kamɓe koɓe fiyaɓe toon kamɓe Benno Bokk Yakar. kono ɓe mbi kay Benno e nder leydi ndi ko kamɓe gagni hen ko ɓuuri hen hewde. Garen ha joni e jayde L'Observateur ɓe mbi Yewwi Wallu ɗo joni kay ko kamɓe woni ɓe ganda kamɓe jogori ƴettude ko ɓuuri siége uji toon to assemblée nationale to. ɓe mbi ko tolni tan e 150 siége uji ko coalition mo Yewwi Wallu jogori ƴettude ɗum. ɓe mbi 70 siége ɓe dañi hen kono 64 ɗi ko Benno Bokk Yakar jogori dañde ɗum. ɗiɗi ko Aar Sénégal, goto mo Benno Bokk Gis Liggey, siége goto mo Buntubi, siége goɗɗo les serviteurs jogori dañde ɗum. ɓe mbi kay Mimi Touré kañum e 50 département ji ɓe wi tan ko kanko gagni ɗum. Barthélémy Dias darima tan gam wiide ko koddigal jogori dañde hakkude lulliɓe e laamu ngu. ɗum ɗon woni konngudi ganduɗa nane nder jayde L'Observateur. garane jayde Libération kañum noon ari tan koye wiide hanko haare ɗo joni banggal chiffre aji ko ɗum woodi e nder leydi meɗen hakkude Yewwi e Benno Bokk Yakar. kanko Mimi Touré o wi ko kamɓe gagni kamɓe gagni ko ɓuuri hewde to assemblée nationale. Barthélémy Dias dari wimo ɗiɗon konngudi ko konngudi ganda ala ɗo fawi ma koddigal dañ tigui hakkude mabɓe. ɗum ɗon il faut ɓe jaɓa ɗum. kanko Déthié Fall ne mo tan e conférence des leaders ɓe dari ko kamɓe ne wiide tan ɗo joni majorité o eɓe gandi ko Yewwi Wallu jeeyi ɗum. Guy Marius Sagna kanko ɓe mbi tan woni député gadano mo ganduɗa ete waɗama élu to assemblée nationale. kanko Sonko o tan heeɓi Ziguinchor e ko taari ɗum. ɓe mbi Dakar noon ko Yewwi ha joni jeeyi ɗum. ɓe mbi diaspora o kay Podor e Matam Fatick Kanel Nioro e ko ɓuuri hen hewde Benno ƴetti ɗum. ɓe mbiyete Déthié Fall ɗo joni wi tan to diwan mo Saint-Louis kay kamɓe kolliti toon koye mabɓe kamɓe lulliɓe. ɓe mbi to diwan mo Guédiawaye Ahmed Aïdara gagni foof. Aar Sénégal kañum oɗo saaha ɓe mbi koko liɓa tan kanko Pape Djibril Fall. ɓe mbi yete ko noon o yalti hen saabu o dañi député goto. hettiyankoɓe ɗum wonno ko ɓurno tengtude e banggal roɓindu jayndeli ɗi. en batta sona arande on eko fayi hande e yewtere meɗen gueɗe rendo. noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gueɗe rendo hande noon en batta sona arande on eko fay tan e ko ganduɗa ko kañum woni élection ji dañde hanki ɗi woni élection ji toɗɗade wonɓe to suudu sardiji leydi meɗen. résultat ji noon yiyama hewɓe nani kala haala cohabitation woni hakkude wondude hakkude lundiɓeɓe e laamu saabu kamɓe lundiɓe soɓe joguima assemblée nationale wonat ligguey mo ganduɗa weeɓata e banggal laamu saabu hande surtout ɗo e Sénégal eno yarini ne wawi banggal joftodiral ƴewtinde e ngal ɗon banggal yete. hande noon ko ganduɗa ma en jewtit ɗum woni probléme aji ganduɗa ƴewtinama e nder Sénégal ha tengte landaji ɗi ha tengte e nder landa mo ganduɗa kañum woni landa mo APR. ɗum ɗon noon hande ena ƴewtinda ina heewi e nder mabɓe ko ganduɗa ɓerɗe mabɓe jadata te so ɓerɗe jadani ligguey wawata labtude. hande
hande wonɓe ganduɗa hewɓe ne kala haala vote sanction hayso tawi sahani mbeɗa wiya yimɓeɓe wona ɓe ganda kamɓe goni militant ji toɗɗoto neɗɗo kono ko sénégalais ji foof ndendata jaaha gotoya toɗɗo neɗɗo ƴewtidama e ɗiɗo élection ji no taux de participation o way famɗude ni ɗum ɗon nde ma en gar hen e toɓɓe ganda ma en jewtiten hande oɗon taux hande so yiyama famɗiti mataw yimɓeɓe ko yaaɓe hande ha natti dañde yakare e joɗaniɓe ɗumen to suudu sardiji leydi meɗen to saabu député wonno foti darorade député hande wonno foti wonirde toon woni joɗoro toon gam askan muɗum joɗoro toon gam ɓe ganduɗa ko kamɓe gummi jeehi gotoyi hande haaluji kewɗi surtiɗo guilate jamano maître Abdoulaye Wade nanonnoɗa député wiya min komi député maître Abdoulaye Wade e jamano président Macky Sall nana député wiya min komi député président Macky Sall ɗum ɗon noon so dañi yimɓeɓe jahat ha mbiya est ce que ina jaari amin jaaha amin gotoya tawde komin gotanta ko o joɗanaki min toon minen ɓe o foti joɗanade toon ɓe kono o joɗonto toon ko laamu walla o hettoto tan ko gardiɗo leydi haalata o wiya eyyi hayso tawi kamɓe ɓe jaadani hen wiye eyyi ɗum ɗon woni gueɗe ɗe ganda addi caɗele e won banggue goɗɗum ɗum woni ɓerde ɗe jaaɗani ɗe e nder Benno Bokk Yakar walla mbiyen e nder APR ɓe ganda hande kamɓe gonno e parti guila APR ne woni APR ha joni hande ƴewtinɗoɗa quartier goto yimɓe fof poto ndendude fewda base politique mumen darna ɗum ha tiiɗe kono ɗum ɗon wodata kono goto fof nani jogani goɗɗo o hasidagal joganade hasidagal ngal ɗon hande hollata résultat ji mbaɗi ni saabu neɗɗo so wi hande kaari toɗɗetake ɗo saabu ko min ɓuuri ɗum wadde ni walla min ɓuuri ɗum joɗorani walla min ɓuuri wadde ni jarano ɗum hande ha yobde yimɓe wiya ɗumen jeehe gotoye kono gotane luldiɓe ɓe ɗum ɗon hande ene foti ummade e hakkude jiiduɓe liggey hakkude ɓe ganduɗa kaɓonto ko neɗɗo goto woni gardiɗo leydi ndi saabu hande koye so élection ji ko wayni yonti ko intérêt gardiɗo leydi ndi tawa kañum heɓata assemblée nationale ndam liggey muɗum ɓuura webde kono so tawi waasi assemblée oɗon liggey muɗum ene wawi dañde caɗele surtout ɗo ɗo Sénégal tolni ɗo ene haale haala pétrole ne haale haala gaz ene haale haala goɗɗum e goɗɗum ɗi ganduɗa liggeyaji muɗum ene foti fuɗɗade ɗum ɗon ne wawi addande caɗele gardiɗo leydi ndi wadde noon ko wiide tan yimɓeɓe yo ɓeydo rendinde ɓerde ɗe gono gotum yimɓeɓe yo ɓeydo fewdide jonde mumen saabu ko ɗum ɗon jiɗɗo wallidde gardiɗo leydi ndi foof ko ɗon wawi wallidde ɗum saabu neɗɗo a wawa joɗade dow catal aɗa jogoɗa jasima aɗa feƴƴa catal ngal ɗon so catal ngal yani an catal ngal yadata janon wadde noon yimɓeɓe ne mbawi ne poti accude querelaji interne ɗi hareli ganduɗa ko hakkude wonduɓe hareli ganduɗa ko hakkude jiiduɓe objectif ɓe ganduɗa kaɓonto ko gardiɗo leydi ndi ɓe ganda kaɓonto ko localité goto jiiɗa localité goto fo ina fooɗa koyngal goɗɗo o ina faana ɗum e leydi ɗum ɗon bonnanta ko koye mumen bonnanta ko gardiɗo leydi ndi bonnanta ko liggey mo ganduɗa yete ko liggey ɓoyɗo saabu hande hay goto wawa wiide gardiɗo leydi ndi liggake e nder Sénégal hay so tawi wonko heddi ko liggoto ko yimɓe fof nani pawi hen guite mumen yeeru teero nanɗo hande wonɓe ganduɗa natti tampude ƴettoyta ko terre dawa liggoyo liggey mumen jippo BRT nani liggeyaji nani gona suwa taw parde goɗɗum e goɗɗum jaam ñaajo nana stade pewdaɗo hecci hanki o nana goɗɗum ko ganduɗa hande amoni darni ɗum e nder leydi ndi ko paari e ko parani hande laaɓi ɗi hande wonɓe ganduɗa soni go mbaɗanno voyage ndewanno koye taliji musɗi mettuɗi hande bang yo bang taliji lelnama toon kono bang yo bang courant naati toon ɗum ɗon foof ko liggey wonɓe ganduɗa jii liggeyaji ɗiɗon saabu nder leydi ndi sa yi gardiɗo leydi ndi ina gaño ɗum kamɓe eɓe gandi koɓe mbaɗana ko kono wonko heddi te ko heddi ko woni koye ɓe ganduɗa ko kamɓe jogui base uji politique ɗi yoɓe ndendin ɓerde mabɓe ɓe mbaɗa ɗum gotum ɓe ganda objectif mabɓe ko
ko gotum woni nangande gardiɗo leydi président de la république yoɓe ƴewto jonde moɓe yo Allah waɗanen jaami kisal yo Allah rokku en kadi tawtede kadi o saaha mo wuri saabu ene anda en naate hitande l'islam hitande julɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hande woni ɗiɗi elle ko hande woni ɗiɗi sona ɗiɗi ko tati ɗe hitande nde ganda ko hitande hesre julɓe woni hitande temedere e temennayyi e capannayyi e nayyi année 1444 hégire yo Allah waɗanen tawtede kadi o saaha mo wuri Allah waɗana en jaami kisal waɗana en sutura ɓeyde jaam e nder leydi meɗen Sénégal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat yo Allah ɓeydu jaam